weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to fasudeɓe to kuñankari to madina alheri to gawi nane to korkoƴela to wuuro ali kawela to guetema to awoyni to radio tata cheikh oumar to radio cheikhou fm ko on takkusan juula ha to galle imam mahmadou dikko ha to galle taltalɓe to ñoore ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaale jaltugol aduna biyetenoɗo Mohamed Wula Boylina o meeɗino wonde hoorejo assemblée nationale leydi ndi o wonino kadi ministre de l'intérieur to leydi Sénégal Ousmane Sonko caggal kay ñawore makko hakkude makko e Mambay Niang e oɗo saaha joni chance makko ustima no fewi jeeyedemo kay e ɓina mbiriji taw ko ƴamoyoɓe lefol laamu e sumgoji tijjaɗi en 2024 to leydi Mali ma en jaaha to wuuro witego Cengena toon noon ko wiɓeɓe hinde braqueur uji jani toon e galleji ɗiɗi ɓe mbarmini yimɓe tato ɓe itti toon fittandu almami juma wuuro ngo taw ko garnoɗo fabade hoddiɓe mum kedde Afrique ma en kettoroɓe no musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men jolam jaɓeri so waktu rokki ma en jaaha to Corée du Nord to leydi Chine to leydi Ukraine to Indonésie to Japon ha to guerre hakkude Israël e Gaza bisimilla mon ketki hotodirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadidiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy Allah ne luɓiri ɗum gandal wawde yaltinde mborosaji kewɗi comiɗi e nder ɓandu neɗɗo ɗi neɗɗo fonno oppirede o rokkuma leɗɗe ɗi jalta ha laaɓa ha jiira guite ma tawri ɗuma sekaka ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo ko kawisaji goni hen waddete koye gawri samme e gawri suuna so tawi a waɗi no wirumani dendagal musalla e rafiji gonɗe ɓannuma foof yalta ha jiira guitema ceerno Djiby Sy ne yawre ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawre ɓe rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji gorago no didorno yawɓe yitade koye mumen ustoraɓe gorago e jippiɓe leecce kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihar noon so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi noon ko tawateɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA ko 2000 francs e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave ko numéro Orange Money kala lombuɗo hen kalis muɗum waɗa ɗum listihar ha no hannirta ni o numéro ɗon mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawete nactol lamorgo leydi Mauritanie to base makko tawateɗo sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro makko appel e numéro makko WhatsApp foof ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko tawate to Agname Siwol ne golla ha no hannirta ni ene tawi toon miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Djiby Déme
ceerno Djiby Déme ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe kese pula leɗɗe cafroje estomac ittoje seero ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe so tawi kay a jubbi hen seeɗa waɗe ata e dendagal ñonkoto gonɗo e reedu ma yalta ha laaɓa ko leɗɗe moƴƴude no feewi e ndewagu ko leɗɗe kadi ɓeydoje goragu ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko cellal ko kañum woni afongalu cellal ala coggu gandal ne weeli kono gandal kadi jaadugal e nunɗal ɓuuri welde ceerno Amadou Tijani Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tijani Diallo ko jaadinɗo ɓalwal e danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ene safa rafiji kewɗi ɗe jiida cirol omo safra ɓen wonduɓe keeceje musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo en safra ɓen yanoɓe crise aji e kala saaha eɓe koyemumen bahliti ha kaɓɓa kala ceerno Amadou Tijani Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude kala no fote maɗa so tawi kay oɗon malda on ɓurdata balɗe tati tawa wi wen ceerno Amadou Tijani Diallo ina safra dendagal rafiji goragu kala guila e usuraɓe goragu jippiɓe e leece e yawɓe yitade koyemumen kala e on fannu ceerno Amadou Tijani Diallo mo gorko mo melga wuuro jinneji ne jogui leɗɗe ɗe wiyete ko meeɗi moosa a ƴetta ɗum joni moosa no furi ceerno Amadou Tijani Diallo ko bawɗo listihar ko indema dokkatamo o haala ko wone ma ha cikka ko onon koddi ceerno Amadou Tijani Diallo en andine dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko WhatsApp ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo mo melga ene andine dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Dakar enen golla ha no hannirta ni ne tawi toon miñi ko wiye ceerno Abdoulaye Diallo on numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo base mum Nouakchott tawateɗo légal 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene gollen tawi ɗon miñi ko wiye Souleymani Diallo ceerno Amadou Tijani Diallo ne andine dendagal kilineɓe mum omo jogui leɗɗe ko fate goragu ɗen leɗɗe urete so tawi a urima ɗum joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko an jambitowo ɓandu musoru koyɗe musoje keeceje musoje neɗɗo toƴiɗo donkuɗo foccade ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo AVC jogui cardiaque règle douloureux ko wayno jiiɗo ella muma ene wayno ngarwowo ni kala mum de gorel te ene safra ha laaɓa ɓen hutortoɓe gorel te kamɓe kala ɓe kolliti guila ɓe jokkodiri gorel te ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruken tokkorodi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorel te a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗama aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa ala kala goɗɗum ko ñawnanma walla wattanma so wona aafiya ɓolo sa yiɗi andude ko jangta e gorel te beele janggana hoore maɗa jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorel te point com ma janggan hoore maɗa kala sa yiɗi jokkodirde e tongoje gorel te so tawi gonɗa koto risatolo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Yaya Ba mbatta ko 77
780 30 85 so tawi gonɗa koto Madina Gounass wuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo 78 119 00 65 omo noto ha to Tambacounda so tawi gonɗa koto Guédiawaye marché bu bees jokkodirta koye Ceerno Saliou mbatta ko 77 288 51 80 so tawi gonɗa koto marché Aslem to dépôt Oumar Ndiaye 78 504 24 27 so tawi gonɗa koto Pikine Amadou Isma Ndiaye 77 226 68 04 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe jokkodirene gorel te dañen jamma. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma eɗen gone aljuma joyi lewru silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi aljuma nogas e ɗiɗi dewo hoddayru hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyi habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou hono no mbiruɗen gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie putorɗen chef d'état major de la marine kesso cuɓaɗo kay ko ɓooyani o ƴetti golle makko ñande alarba ɓennuɗo tati lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi omo wiya noon contrat amiral Ahmed Saïd Ben Aouf o waddi passation des services noon e omo lomti o ardino cérémonie o noon ko chef d'état major général des armées mo leydi Mauritanie hono général de division Mohamed Val Wula Raïs ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ismaïla Wula Abdel Vetta kañum woni ministre kalfinata ko fati diƴƴe e sénar e woni ministre de l'hydraulique de l'assainissement o waɗi visite aji makko kay alkamisa hanki o e nder yoga e nokkuji e nder nakshot golle ko fati projet ji ɓeydugol ndiyam taw ko ndiyam robinet ngaji e nder nakshot to golle ɗe jarata kay e holno jarata o heddi noon o heeɗima to noon o hettima no fewi ko fati explication hono coordinateur projet o biteɗo Kana Oumara o holliri noon wonde projet o noon ko yidde kay woni projet o mujibu mum kay ko yidde ittude nakshot e ɗom ka ha laaɓa ittuɗum ha laaɓa ko fate caɗele ngakkede ndiyam o wi noon wonde projet o waɗi tigui koye dogue ɗiɗi woni en deux phase he rogere arwanide nde ko gasi ha laaɓi kay rogere ɗiɗi ɓerde ene golle mum ne wayno heddi ko seeɗa saabu kay ɓe jettima 87% ine ɗoftunomo noon ene ɗoftuno ministre o noon e jillu ngu hono gouverneur nakshot banggue rewo wondude e secrétaire général ministére to hono biteɗo Mokhtar Wula Bousseyf ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mouhtara El Husseini Lam kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinata ko fate awo e ngaluji tawateɗi e nder maji kaɗɗiɗi leydi Mauritanie alkamisa hanki o joddima batu e nder bureau ji makko to nakshot e nando makko sehil makko mo leydi Sénégal biteɗo Papa Sagné Mbaye on noon ko kañum woni ministre de pêche mo leydi Sénégal wonno mujibu jonde ɗe noon ko yurnitade kay e yurnitade e wadde ɓeto kay ko fate cifodiral mabɓe leyɗele ɗiɗi cifodirno e fannu awo ɗum noon ko guilano gasene lewru juillet 2023 nden sifande sifano e nder nakshot e nder jonde he noon ɓe to e nder ton jonde he noon ɓe toɗɗima commission taw ko on commission ko kalfinade rewinade golle ɗe kay so tawi sifande nde ina rewi lawol so tawi kadi ala caɗele keɓade hen ardi commission noon to banggue leydi Mauritanie ko biteɗo Sidi Boubacara to tawi noon ko ñum woni secrétaire général du ministère de la pêche so tawi koto banggue Sénégal ɓe gardini commission ko biteɗo Biram Mbagnick Diagna on noon kañum woni ambassadeur joɗiniɗo leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen landaji lunda ɓe ɓayini communiqué mabɓe alkamisa hanki o e nder communiqué he noon ɓe erima laamu ngu nde safrata kay ñawande woni taw ko ñawande dawrugol
woni crise leydi ndi jogi oɗon crise noon taw ko crise électoral soɓe ñawnani ɗum kay jogoɗo wontudi ko crise politique ɓe mbi noon koye ɓe mbi noon ko yo laamu ngu ko adi kala ko yo laamu ngu hetto ko ɓuuri hewde kay ɓene lundiyankoɓe ha yoga kay witeɓe ko majorité présidentielle taw ko landaji lunda e landaji jaaduɗi e laamu yoga e mabɓe ɓe kolliri kay wonde oɗo saaha yidde mabɓe kay ko yo fussa oɗon taw ko catal biyetengal seni noon woni commission électorale nationale indépendante ko catal hafinaɓe ko fate suɓgoji e nder leydi he yidde mabɓe ko ngal ɗon catal yo fusi yo itte ha laaɓa lendaji ɗi kala joddo ɓe mbawa suɓade kay e pamodiral taw ko ɓen halfinteɓe ngal ɗon catal gongal biyetengal seni ɓe kolliri noon yoga kay e ɓen candidat ji taw ko lundiyankoɓe yoga e majorité présidentielle ɓe kolliri tigui wonde suɓgoji ɓennuɗo ɗi suɓade kay ko fate maire uji député ji e conseil régional uji kala ene anda wonde suɓgoji ɗi haydara kay ndewani lawol seni o ala ko waɗi sowona ko laamu ngu yiɗi ɗum noon kay ɓe kolliri ɗum noon yidde mabɓe oɗo saaha joni ko seni on ittete ha laaɓa waɗɓe cuuɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbirno ene gardini kabuji men neɗɗo dawrugol dowluɗo no fewi nder leydi he o meeɗino biyeteɗo Mohammed Wula Boylina meeɗino wonde noon meeɗino wonde hoorejo parlement woni tigui jaago hoorejo suudu assemblée nationale mo leydi Mauritanie o wonino kadi jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu woni ministre de l'intérieur o ko kanko yalti aduna aljuma hande joyi lewru silto woni janvier 2024 non ko caggal kay nde wonno malaise woni crise o nawa to centre cardiologie mo Nouakchott ko toon heddi ko hitande 2013 noon ha 2018 o wonno hoore suudu saɗa yejude leydi Mauritanie eɗen mbiyatande Allah yurmotomo yaafomo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ministre du pétrole du mine et de l'énergie kañum kadi woni porte parole du gouvernement hono nanni Wula Chourouga alkamisa hanki o noon o bismima o joddima en audience to bureau ji makko e nder Nouakchott e ambassadrice joɗiniɗo leydi Allemagne e nder leydi Mauritanie biteɗo son excellence madame Isabelle Hennina ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay e ñastade galle cilagal hakkude leydi ɗi ɗiɗi ha tenti noon e fannu mine e énergie e pétrole hakkude mumma e hakkude leydi Allemagne e leydi Mauritanie e hakkude leydi Mauritanie kadi e fedde union Europe yende kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen suka Sénégal najo goto gurnoɗo to dowlati gurnoto leydi Italie o wiyama teeba o nanguira noon ko hutorade drogue e yeyde drogue tawama e makko noon haalisaji kewji no fewi taw ko kuppiraji tokosi ɗiɗi noon ko caggal ko yeyno drogue ɓe tawi makko kadi lagasuji matériel pewnita ɗiɗon lagsuji drogue o nanguida kadi koye tunisien goto ha joni ko leydi Sénégal kelɗoɗen ko hanki wonno ñawore hakkude Ousmane Sonko hakkude mum e ministre Mambaya Niang taw kañum woni ministre du tourisme fodde sappo e ɗiɗi waktu noon woni fakkude sappo e ɗiɗi heure avocat ji ɗi mbaɗi défilé yeeso juge mone mabɓe kala ene haala hujjaji muɗum yoga juge o noon ñaawi tan koko haaju koko ñawono kay ñawore ɓennude wonde kay ko taƴanno ko o heddo hen ha joni woni kay taƴanede lebbi jeegom e kasso taw ko sirsisa tawa kadi omo yoɓa 2 millions 200 millions mo yoɓa 200 millions woni temedde ɗiɗi millions franc CFA dommage et intérêt mo yoɓata Mambaya ɗum noon ɓeydima tigui herƴinde e oɗo saaha joni gonka dawrugol Ousmane Sonko ha tengti kay ko fati e candidature makko beele kay mawa jeye e ɗiɗon sumgoji walla ala yimɓe hewɓe noon kolliri tigui paadi kay oɗo saaha joni koye conseil constitutionnel fotɓe yurnade dossier ji makko ko ɓen jogui dernier mot konngol sakkete kono hono avocat ji makko kolliri so tawi noon ko maître Alhaji Diouf o noon kañum ko avocat holliri tigui wonde Ousmane Sonko ne wayno oɗo saaha joni gasni ha laaɓi kay wawa jeyetake e ɗiɗon biriji saabu kay ñawore nde o ñawa nde ene haɗamo tigui wawde jeeyede e ɗiɗon biriji taw ko gemmantoɓe yidde wonde horeji leydi e sumgoji tijjani nogas nayyi lewru février hitande ujunnaje nogas joyi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi ko ɓoyani ko noon keeɓi télégramme wonde kay conseil constitutionnel mo leydi Sénégal ɓe joñi
dossier ji Ousmane Sonko wonde kayɓe koliri wonde dossier o timmani ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen SB kan ko kano yettete ko kana yettete ko fibira baaji walla mbiyana charlatan ko kanko tigi nanga gila ñande altine to Mbacké o taw nanga noon komo wadda ya zeyna ha woni tigi omo leldi e debbo goto taw dafaɗo to banggue hakkille woni rafi mental kangaɗo tawa tigi omo wonde muɗuma omo wadda e mum ya zeyna ha e nder galle goto taw gonɗo en constitution gonɗo e mahede chantier ko toon o teɓa kanko noon ko ngolɗo woni lawol ɗiɗi ɓuywal kanko SB kana omo nanguiri gueɗe baɗe ni taw ko viol o waɗama déféré noon guila ñande alarba ɓennuɗo o waɗama déféré o jeeya noon koto legal Mbacké dimba ko ñande alarba ɓennuɗo waɗa déféré yesso parquet ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Joola janda ko wuuro tawtengo e nder commune mo Joola ko haare musde waɗi toon hakkude gaynako goto biteɗo Ali Ba e demowo goɗɗo biteɗo Mor Faye noon e kala sahari teski tigi wonde jawdi Ali Ba on heewi arde bonna guesa makko ñaya guesa makko e kala saaha ene o teski ɗuma waɗi saaha goto noon ñande ɓe kaɓata nde o soyni tigi dabeje Ali Ba o e nder guesa makko o sikkanno ko dabeje ɗe tan joom dabeje ɗe o ngala hen o fayi e dabeje hen omo rima omo ridda ɗe ko ɗon tigi Ali Ba yalti ɓe mbaddi duko sokku e nder duko he noon ko ɗon Mor Faye o haltiri ƴetti sawru mum fimo sawru ko ɗon tigi gaynako biteɗo Ali Ba kañumne dufti jaasi mum salkimo calkanɗe musta no fewi woppimo hakkude wurɓe e nayɓe yeehi lawol mum ko aynaɓe wolɓe yahannoɓe kañum kay tini ɗum mbawi ronademo kanko demowo biteɗo Mor Faye o ɓe nawimo to cuuɗi cafrirɗi caggal ɗum noon nde heeɓi safruji makko ko ɗon tigi ɓe dokkimo kayide wonde balɗe sappo e joyyi o wawata diggade woni tigi o portoyi plainte wondude oɗon kayida Ali Ba one caggal nde tini ɗum kañum e yeehi safroyi hoore mum caggal ɗum ne kañum ne heeɓi kayide wonde balɗe sappo e joyyi kañum ne wawata gollade portimo plainte on paami mone mabɓe fof porti keddiɗo plainte e oɗo saaha joni noon kamɓe ɗiɗo kala e ɓena nanga eɓe coka e mbadi garde à vie mone mabɓe fof ne jogui certificat mum médical wonde ko gañiɗo ɓoyataɓe mbaɗe déféré kamɓe ɗiɗo kala ɓe daro yesso juge ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Médina Diatɓe to Médina Diatɓe noon population Médina Diat naɓe kala e ko taari ɗum ne tawe sunare mawde no fewi e mette musɗo no fewi ko waɗi ñalawma hanki o ko sagata gorko goto biyetenoɗo Amadou Diop jeeyade to wuuro bitego takko yele jarnoɗe duuɓi jarnoɗe duuɓi capan tati e ɗiɗi kañum wara hanki sara pont Madina Diatɓe pont wuuro ngo ko douane en noon kañumen pellimo taw kadi ɓe toɓɓimo ɓe pellimo e hoore ko ɗon wasi fittade makko douane ɓe felluɓen ɓe ko ɗon naati e ladde ko sapeur pompier en kañumen gaari ƴetti ɗon goskiɓe nawi ɗuma to morgo mo hôpital Pété suka baraɗo o noon wiye suka baraɗo o noon wiyama tigui wonde ko fraude o waɗatno e dow charette makko commandant mo Pété noon udditi hen losgoji mum jaaƴi no fewi kanko suka baraɗo o ɗacci cuddiɗo e sukaɓe ɗiɗo ɓe mbiyatan nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal jen ha to Ziguinchor ciftorena musidɗo men sehil men ceerno Amadou Saga Kébé nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina sen ummima to Ziguinchor ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali wuuro witego Outa Gouna ko wuuro tawtengo e nder falde Ansogo ko sagataɓe joguiɓe kañumen joguitiɓe kañumen naati toon bifti toon jaadi e sagataɓe ɗiɗo alkamisa hanki nayi lewru silto hitande junnaji ɗiɗi eno gase nayi ɓe biftiɓe noon ko sanga 9h sukaɓe diftaɓe ɓe noon ɓe jiyati ko catala bitengal JCI woni jeunesse chambre international ko ɓe jeeya andaka noon holtoɓe nawa andaka kadi holnoɓeɓe oɗo saaha joni koɓe ronkaɓe yitede koto masina paɗena
bandiji wuyɓe e bandiji wuyɓe bandiji kay guila wuyɓe ha e jogitiɓe ene jokki wadde luwaji mumen e nder leydi Mali ñande alarba tati lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi sanga 18h woni 6h kikiɗe ko sagataɓe jogitiɓe jani e wuuro e witengo Thilane ene tawe nder cercle Massina e région mo Ségou ɓe gari noon koye dow motoji mabɓe wondude otoji ɗiɗi ɓe duppi koɗɗanɗe kewɗe no fewi wondude paabi to guura moftono ɓe jaadi kadi ɓe gañi toon noon ɓe gañi hen debbo goto ɓe mbarmini kadi bébé goto sumi hen taw ko bébé yel tokosel jarowel e lewru woturu ɓe biftima toon ɓe jaadi tigui e yimɓe ɗiɗo taw ko jangguinoɓe école e nder ɓen ɗiɗo biftaɓe hen goto ko directeur école o ɓe cogui kadi dabeje wuuro ngo ɓe koni ɗum ɓe jaadi hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen to wuuro witego ciggena ene tawe nder falde bangida ñande jamma aljuma ene wiyata asetta ɓennuɗo sanga 4h du matin ko sagataɓe tato buumiɓe jeesi mumen ha majji woni enkagulen kañumen mbaɗi janguji ɗiɗi e gañi mbaɗi janguji mumen e galleji ɗiɗi tawateɗi e nder wuuro ngo ko canjiga noon ko banlieue tawateɗo e nder Bamako ɓe mbari hen noon ɓe mbarmini hen yimɓe tato ɓe mbari hen kadi neɗɗo goto babiraɗo goto tawi kañum woni imam wuuro ngo ene wiyata noon Ousmane Touré ko hen wasi fittade mum ɓe idi noon bragde ko galle goto ɓe pelli toon taw ko kuure gongireya gonga ɓe mbi haalisa ɗon tigui babiraɗo naati nder yaltini ko joguino kala addaniɓe 50 000 francs CFA woni ujunnaje sappo CFA e saaha moɓe jahata noon eɓe keñi ko ɗon tigui ɓe goppi ɗon hen 20 000 paye nder galle goɗɗo ɓe mbaɗi toon gueɗe kamtirɗe no fewi ɓe namdi haalis joom galle o wi ala haalis ɓe nangui ɗum ɓe tonggui ɓe liggi ɗum ɓe mbaɗi ɗum gueɗe kamtirinɗe no fewi e pooɗe duure hen ko ɗin gulali hen tigui imam nani gulali ari notitade hen ko ɗon ɓe pilli ɗum fiyande ɓe piɗi ɗum kural e becce ko hen wasi fittade mum imama Touré noon mbiɗen arno tigui ko fabade hoddiɓe mum ko ñande alerte 31 lewru décembre imam o wira toon to leggal mum ha joni kabaruji men e dongre Afrique kedde Afrique ma en ketto musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. mi salmitamama Ghalii Abuu en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko domiɗen e habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Mali ardiɓe leydi ndi kamɓe de ɓe mbi wonde koɓe rewoɓe to ñawoɓe gam fuste landa sadi caggal nde gardiɗo landa ka waɗi bindol mum e nder kay leyti wonde kadi hullude ardiɓe leydi ndi kañum kay koko nangodiri e wonɓe kay rewo leydi ndi ɓen kay mbi wonde jiɗɗi koy ko jeytare kay nokku mumen addini noon hono to wono la ardiɓe laamu ngu mettinde hen no fewi e wiide kay jogade kono fandare e wawde fusde kaɗo landa taw kadi o rewata ɗum koye e ɓen ñawoɓe leydi ndi senalla won Ernest be Bahoma mennoɗo ardade hono leydi ndi hitande ujunnaje ɗiɗi e jeeɗiɗi ha ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati o ñawama sokkede caggal ndew o tuuma kay wonde kay hono jamfade e wawde kay yinnode kadi tawde ko dillude hono leydi ndi ɗum noon addaniɓe kadi wawde kay ñawede e sokedemo e nder ɗumburdu toon to Soudan général Mohamed Hamdan Dagalo ɓurɗo lorridde hem meddi gardiɗo fedde paramilitaire en ko jaaɗo jillu toon to leydi Kenya o yewtidi noon e William hono ruto hoorejo hono leydi ndi o holliti ɗum kay ko kanko de omo jogui hono fandare ko wawde kay wadde peeje ha o jogo wondiɗo no mbadi gam yidde artirde jaam e nder leydi mabɓe to Congo Kinshasa nayi lewru siilo ujunnaje temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi ko ɗo nde wonno hono dillorde toon to Léopold ville
e ñalawma hanki o kamɓe dey ɓe mbawi kadi kono mawninde ñalawma nde tawno kala ñalawma o nde arti ma mbawa kadi kono mawde ɗum caggal konko ɗum wonno dille mabɓe keɓgol koye mabɓe haala noon waɗi hen mayɓe no fewi e nder noon kala nden ñalawma o arti leydi ndi ma mawnin kadi ñalawma o wawa kadi oɗo hokkude yimɓe kadi foftore e taw kadi ligguetake ene yooɓe ɗum waɗi noon oɗo leydi ndi Congo Kinshasa kamɓe dey ɓen taw kadi ko mennoɓe wonde kay wonde laamol les anciens hono combattant ɓen kadi ene goyto wonde kay page ngaji mumen ene pamɗi ko keɓata hen no fewi nde tawi noon ko kamɓe caabi ha kadi leydi ndi wawi kono heɓde hoore mum guila 3 lewru juin 1950 nden tigui ɓe mbawi kadi o wiyede kay taw ko yoɓe keɓe kadi taw kadi ko koye mabɓe gouverneur on de la province o wawi kadi won tawtorede hono oɗo taw kadi ko ñalawma kadi kono mawɗo e wi waɗi ma yurno kadi mata ka ma waw kadi kono ɓeydandeɓe e parti ngaji mabɓe haɓe mbawa kadi kono jiitade hen koye mabɓe Ghalii Abuu ko ɗum tonguiɗon e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande on musidɗo moon hono guiɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandok gam weltare Ayawo TV. Koje tumane meɗen fulloyo ɗaɓital pulagu koje tumane meɗen fulloyo koje tumane meɗen fulloyo. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabruji men e dongre Afrique takkusana yoni ha to galle ceerno Abdourahmani Dia to peka 8 Nouakchott ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala kabruji men joolam jabberi puɗɗotoɗen ko Corée du Nord hakkunde Corée du Nord hakkunde mum e Corée du Sud tekkere nde surka hakkunde mabɓe aljuma hande o Corée du Nord aynima fodde temedde ɗiɗi obi e oɗon banggue laamu Corée du Sud noon namdima rokki yamirore kay ko ɓuuri yawde e yaccade nde yimɓe de guure ɗiɗi taw ko iluji kodɓe iluji ɗiɗi tawateɗe nder on nden falde taw ko ɓattiɗe leydi Corée du Nord ɓe mbawata tigui egguinede ha laaɓa ɓe mbaɗe évacué saabu kay Corée du Nord Corée du Sud holliri koko waɗata joftigu muɗum ila hen goto noon ɓurɗo ɓattade Corée du Nord o ko kilométre uji 10 hakkude mum e Corée du Nord koto leydi Chine paɗena e nder leydi Chine usine goto taw ko usine américain ji tawateɗo e nder leydi Chine ko pewnowo autoji taw ko autoji ɗi hinde Tesla noon ko autoji électrique ɗi courant nawata tawateɗe e nder leydi Chine ɓe mbaɗi erago noon aljuma hande o fodde million e temedde jeegoma auto pewnanoɗi kayne caari puɗɗiɗi livrede nde mbawa tikkaji fof artirede e nder oɗon usine saabu ɓe teskima tigui ene waɗi ngakkede won logiciel goto moɓe kolliri oɗon logiciel il faut ko waɗe mise à jour ha auto ɗi mbawa rewde lawol on mise à jour noon koko fati kay e conduite assisté woni tigui tawa aɗa wawi ɗaccude auto nawa hoore mum walla ko fati verrouillage woni coggola dame autoji ɗi koto leydi Ukraine paɗena laamu leydi Ukraine ɓe kolliri wonde leydi Russie aynimamaɓe kay jamma hanki o no gase jeenayyi drone taw ko drone explosive woni la kon tokson kon galda e pilote taw kadi kon so jani kala kon explosat no bombo ni ɓe kolliri noon e nder ɗi no gase jeenayyi drone ɗi Russie weddiɓe hen no gase goɓe keɓɓima ɗumen guila dow ɓe kadi ɗumen kay fettoyde keddiɗe ɗi noon mbawi tigui wadde toon bonande ɗiɗon drone aji noon mbiɗen kori hinde explosif aɗi aynano koye région ngaji kewɗi ko wayno to wiyete Mykolaiv e to wiyete Khertom e to wiyete Ndipro e nokkuji kewɗi goɗɗi koto Indonésie paadena to Indonésie noon ñalawma hande o ko train ngaji ɗiɗi kañum woni laaɗe jonde ɗiɗi train ngaji kañumen pelɓodiri aljuma hande 5 lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi waɗi noon mayɓe hen tato e barmuɓe nogas jeetato accident o no waɗi koto ila Mojave ene waɗi ko sanga 6h03 koto leydi Japon paadena yerɓande leydi yerɓunode ñande darorɗe hitande woni ñande 2 lewru janvier 2024 to leydi Japon
pom bila mayɓe hen o ɓeydima no fewi bilan o ɓeydima musde aljuma hande o laamu ngu rokkiri bilan kay ɓe jarata oɗo saaha ko wasi pittale men ko capanɗe jeenayo e nayo so tawi noon fodde temedɗiɗi e nogas ɗiɗo ko majjuɓe melew ronkaɓe yitede woni ko wiyete porté dispari eɓe jara kadi temedde nayyi capanɗe jeegomo tawa kadi ko barmuɓe hen alkamisa hanki noon ko kawisaji mawɗi yi tawa toon saabu kay ko rewɓe ɗiɗo nayeɓe kañumen jiita e less grava woni tigui less kaaƴe e jiita e kuɓeje ne jane mumen kono noon ɓe tawa koɓe guuri kamɓe ɗiɗo kala ko guerre hakkude Israël e Gaza uddirtena habaruji men Liban leydi Liban ɓe mbaɗi tigui déposé plainte mabɓe contre leydi Israël ɗum koto catal gotago windere e witede loni ɗum noon ko caggal kayde Israël hono bombardement mum to Beyrouth ha ɓe mbarino toon gonnoɗo numéro 2 woni cukko gardiɗo catal Hamas e yimɓe joyo wodɓe Israël ɗon ene jokki aljuma hande o tobde bomboje mum e pettoje mum e nder falde Gaza no diɗon ha tengti noon e nder nokku biteɗo nder wuuro witego Kana Younes ɓe Israël noon ɓe koliri tigui hono ɓe koliri tigui wonde kay so wona ɓe pirti Hamas ha laaɓi ɓe dartinta guerre hono secrétaire d'état américain biteɗo Anthony Blinken woni tigui chef diplomatie dowlaji dentuɗi Amérique aljuma hande o mo tawe toon to Moyen-Orient ma yettude Israël e nokkuji kewɗi goɗɗi addimo toon noon ko yidde kay rifde ndiyam salliga e bombardement banno to Beyrouth saabu kay o yiiɗa guerre o yalta hakkude Israël e Beyrouth yalta hakkude Israël e Gaza faya kay e leyɗele goɗɗe taw ko hoddiɓe Israël noon Israël ɓeydi bombardement mum no fewi e nder leydi he to banggue worgoto e to hakkude leydi kala ha tengti noon mbiɗen to Kana Younes tawi ko jaagogal kalfinagal ko fate santé mo leydi mo Hamas holliri tigui wonde bila ko wasi pittali men taw ko Gaza naɓe ɓe jettima no gasi ɗiɗi ujunere fayi temedde jeegomo mayɗo so tawi ko barmuɓe ɓe ɓuuri tigui ujunnaje jeegomo ministre de la défense mo leydi Israël noon o waɗi tigui hollirde o holliri noon premier plan taw ko plan makko après guerre e nder Gaza o holliri hay koninke goto guerre o gasi hay koninke Israël aji goto tawetaki e nder Gaza kono so serte mabɓe hay neɗɗo goto taw ko biteɗo Hamas kadi heddotako e nder leydi he musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawan yiiden to banggue net ɓosoje ko Saydou Abou roɓiɗo Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbocca gorko mo Sara Ndogu ketki balaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on